محمد ذي البيان حمدا لمن أتقانا من كاتب شرنا شيخي صلى عليه الكريم يا مليكي بلا شريك حبل السلوك سبل السلام يا من يجامل من قد يعامل أتيت السائل عفوا همام بكم أصولي أهلي أدولي أرجو وصولي إلى مرام أبا البتولي أتاك سولي فكن كفيلي يوم القيام رب السلام هب لي مرامي واجعل كلامي هدى النظام تقال يتود الله يجول دي أفكار دا غوركو غوتو فتان لجل محمد صلى الله عليه وسلم en garti e yewtere men wiitede wattu hakkille ɗo e tele men tele mbedda e gardugol obama e yaadi bi muɗum wadde en garti kala altine inchallah so Allah jaaɓi yewtere meɗen koko jokki wiitede wattu hakkille 15 heures so Allah jaaɓi inchallah tele men tele mbedda e caggal ɗum garɗan yewtude ko wiite gandarma l'islam won noon wa'atun boyti min abwabi ha suudu natirte ko dama ko ardi foof l'islam waɗi ko pible tati ɗe hen fimde waɗi ko pible gandarma 5 hen pible waɗi ko pible 6 hen pible waɗi ko pible 2 fimde wiitede ko wiite islam nde ɗon ko gueɗe 5 ko ardi foof ashhadu an la ilaha illallah ko ceenna dewateɗo ala so wona allah e jaɓa allah ɗum woni ɗen gueɗe 5 islam ko seynude allah e julde waktuji muɗum 5 e rokkude askal e hajjoyde e horde lewru korka ko ɗum ɗo woni ko wiyete l'islam sa nani l'islam ko ɗiɗo 5 alay saago ceenna allah so tawi a seennani allah woni a wiyani ashhadu an la ilaha illallah way kono ka heɓani matricule e nder l'islam wadde juulɗo sallata o wono juulɗo tan ko wawa wiide ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah o ndeke ko ɗum woni autorisation ɗum woni gandarma laissez-passer ɗum wonata identité ma an juulɗo mbawa jogade konngol biyetegol ashhadu an la ilaha illallah wona inde nde an inde ma confirmama wonde a jeyama e équipe l'islam ndeke gaga julde nde gaga horde nde gaga askude nde gaga hajjoyde nde ko ardi foof a natire damal wawde wiide ashhadu an la ilaha illallah sellantama sellirtama julde taw a wawa ngollo konngol hayso tawi aɗa noddinoya ko ma mbawa ko ngollo konngol hayso tawi aɗa wurnoya ko ma mbawa ngollo konngol hayso tawi aɗa tayyoyo ma taw toon ngollo konngol ndekki ko ardi foof julɗo o wawa wiide ashhadu an la ilaha e so tawi ashhadu an la ilaha illallah ɗiggi selli tabbiti e rewe ɗemgal ma tabbiti e ɓernde ma ndewna hen ko wiyete njuulu ene waɗi ko wiyete pecce tati e nder njuulu ene waɗi nde juulete ene waɗi to juulete ene waɗi no juulirte alay sago ganda nde juulete woni waktu naati ganda oɗo waktu o yoni oɗo waktu ko ɗo o fuɗɗi oɗo waktu ko ɗo haaɗi ɗo ko muhtar ɗo ko darwi ndeke wadde ɗum woni nde juulete holto juulete ko jama allah wi en ko warka u ma arraki'in sallu ma al musallin nelaɗo allah wi en noon holno juulirte ɗum ɗo nelaɗo allah wi ko sallu kama ra'aytumuni usalli juule no jiiruɗon mboɗo juulde min nelaɗo muhammadin sallllahu alayhi wa sallam won noon allah wi ko laqad kana lakum fi rasulillah iswatun hasana ndeke juulden no nelaɗo allah e juultanno ko arti fof waɗi ko farillaji njuulu waɗi ko pecce tati abake ɗe naata farillaji njuulu waɗi koɗe juulete holnden waktu yoni njuulu waɗi koto juulete holtoon jama njuulu waɗi holno juulirte holɗum condition ngaji njuulu caggal nde ngannduɗa ɗiɗo tati kadi njuulu kadi mofti geɗe tati goɗɗe holɗum farillaji e sunnaji e jiɗaɗi ɗum woni ko wiyete sunnaji ɗum woni ko wiyete condition ngaji njuulu ganda farillaji njuulu ko holɗum koɗi 14 ɗiɗo 14 farilla gonɗe e nder njuulu so tawi manki njuulu ma ngu mankat way kono carte crédit ni so tawi aɗa nanna carte so tawi chiffre goto manki hen carte o hayti nadde ndeke wadde ɗiɗo farillaji 14 so tawi goto a mankini hen e yejjiddema e wasdema andude e trompudema e jiiɓadema pama njuulu ngu wawa sellude ko ardi foof anniyoɗa aɗa juula anniye kadi ina serti anniye joɓowo anniye mum ko banggue tottowo anniye mum ko banggue ay waktu ɓenni mboɗo yoɓa waktu o annirɗa kada yoɓa waktu yoni mboɗo ummo mboɗo juula annirɗa ko mboɗomi totta waktu so tawi neɗɗo o rewe almami
o anni to oɗo almami dewɗo caggal o almami gonɗo yeesam min de komi ɓaw makko alay saago anniyoɗa an oɗo almami gonɗo yeesamo min komi ɓaw makko wokono pucci e saret ni alay saago longa ceenuji ɗi nde puccu ngu wawa gakkitade nawra saret o ndeke so tawi a jaggui puccu a lombi hakkonde balankaruji kono noon puccu ngu yeehi ɓayde a longani ceenuji ɗi ndeke puccu ngu nawarta saret o ndeke almami o woni ceeno hakkude moon ko jaggude anniye ma piiɓa an koye makko dewɗa ko ɗum woni anniye ma dewɗa e almami neɗɗo somo juulna yimɓe ñalawma aljuma o anniyoto kanko woni aljuma kanko woni almami kono noon waktuji keddiɗi sohlani so tawi aɗa juuli yimɓe e yeeso lomtade almami julnannoɗo ene o ko mayɗo walla ko kangaɗo walla o julni ha ɓooyi o tayrama walla o julni ha ɓooyi o faɗɗima walla o juuli ha ɓooyi o arama rabba ɗayɗe o wonay amde yimɓe gandi almami ko haaga ay an gonnoɗo caggal makko a déplace or ketta yeeso lomtoɗa yimɓeɓe kono guitta e ɓerde ma nane anniyoɗa ka ɓawaw kono joni annitoɗa wonti almami a wonti remplaçant ko wiyete almami e lumtima almami o anniyoɗa juulu eɗen ndendina gantu waɗi eɗen ndendina futuro e gueeƴe walla tisbar e taksan an juulnowo anniyoɗa ka almami walla eɗen jeeyi wolde ganalma haare aɗa juulna yimɓe wadde on saaha anniyoɗa ka almami ɗiɗo masalaji nayyi tagata neɗɗo anniyade ko almami so tawi anniyo o ɓenni rawata hen ko darade ay anniya o so tawi ko farilla ay darade ha ndeeƴa ƴetta position ma vrai kuccita funnague ɗum ko farilla ndewna konngol allahu akbar sellata konngol gongol no ngol weliri fof no ngol yuɓɓiri fof so ɗemgal bawgal wonde fof so wona mbiya konngol allahu akbar sa wiyani allahu akbar juulu ngu sellani saabu a suwa nadde e nder juulu ndeke mbiyata ko allahu akbar ay darade nde ko farilla habbirde wiide allahu akbar nde ko farilla janngude faati ko farilla daranade faati o ko farilla nangude koppi ko farilla ɓamtanade koppi ko farilla sujjoyde ko farilla ɓamtade sujjude ko farilla wiide assalamu aleykum ko farilla jooɗonade assalamu aleykum o ko farilla heɓidade ene juula ko farilla fotodirde ene juula ko farilla reggodirde farillaji ɗi ko farilla anniyo aɗo darade aɗo habbirde aɗo darade aɗo janngude faati aɗo nangude koppi aɗo ɓamtade aɗo sujjoyde aɗo jootade aɗo salminde ko ni woni reggodirde wadde orde nde ɗum ko farilla ɗum woni farillaji juulu sappo e nayyi joni noon an ganduɗo farillaji juuli ɗi ko sappo e nayyi sa juumi a trompi aɗa heɓɓito ma en garu yeeso holno heɓɓitorto caggal nde waktu o sertani ema woni caggal nde a suwa salminde walla sa nani heɓɓitade ko adinde jomum salminde sa nani mahade ko caggal nde jomum salminde ɗum woni farillaji amma noon so tawi a andi farillaji ɗi ndewna hen ko wiyete sunnaji ko ardi fof sunna ko wurnago allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم so tawi aɗa juula an gorko guurnirani ɗum ko sunna wonan debbo tawi ko debbo ene yiiɗa o wurna te somo wurna yo ussu dande debbo ɓamtata dande no gorko ni caggal ɗum nde kabbirɗa simore rewode caggal fati nden simol ko sunna suudene tisbara e takusan ɗum ko sunna feññindene futuro e gueeƴe e subaka ɗum ko sunna ndeke darnade simore nde ko sunna janggudene ko sunna suudene to nde suudete ko sunna walla feññinde to nde feññinte ko sunna so tawi a janggui simore nde on saaha dañdema darɗe ɗiɗi jootoɗa gadda attahiyatu lillah jootade nde ɓolere ko sunna addude konngol attahiyatu lillah ngol konngol kadi ko sunna kala konngol gongol e nder juulu biyetegol allahu akbar fof ko sunna ha hetti takbiratul ihram mo natirnoɗa juulu o on goto woni hen farilla kono noon oɗo takbiratu oɗo ka allahu akbar gonɗo e nder juulu kanko fof ko sunna ha heddi takbiratul ihram premier sami allahu liman hamidahu yettode woodi ni no wiyatno allah nani on jettuɗo ɗum woni sami allahu liman hamidahu ngol konngol wonde allah nani on jettuɗo ɗum holon aboubacre wadde ɗum ngol konngol ko nelaɗo allah wino noon ngol konngol ko sunna
en garani rabbana wal kalamdu ngol ababacre jabinowol wiide sami allahu liman hamidi ko sunna dendagal kabbirari gonɗi e nder juulu kabbirari ɗi ko sunna so tawi neɗɗo ene juula hinara makko mema leydi somo sujja ko sunna nebbe juuɗe makko ɗeɗo pawo e leydi ko sunna koppi makko ɗi mema leydi ko sunna pelle koyɗe makko ɗe mema leydi ko sunna o waɗa hunde e yeeso makko ɗum kadi so tawi omo juula hulde yimɓe wirtotoɓe ɗum ko sunna ko ɗum woni e sunnaji ko wiyete e juulu ene waɗi kadi ko wiyete jiɗade e nder juulu ene yiɗa neɗɗo mo ganduɗa ko gonɗo e juuɗe konngol rabbana walakal hamdu ken yiɗa tan subhana rabbiyal azim wo bihamdihi so nanguɗa e koppi ken yiɗa tan subhana rabbiyal ala wo bihamdihi ken yiɗa tan darde juude darde ken yiɗa tan darde premier nde nde ɓuura juude e darde deuxiéme nde ken yiɗa tan jonde sakken nde ɓuura juude e jonde arwanina nde ken yiɗa tan ɓunutu janngude ɗum subaka ken yiɗa tan ɗum ɗo fof ta nani ko yiɗa way kono limon waye wottade ni haɗata yimɓe wottade addanta yimɓe ko wiyete wottade ɗum woni ko wiyete jiɗade e nder juulu joni noon juulu ngu luuɓa ko terɗe tati holɗen terɗe juulu luuɓa ko ɗemgal juulu luuɓa ko ɓernde juulu luuɓa ko terɗe ay kala ko mbiɗen ene jangge walla ene jangte ɗum rokka ko ɗemgal ngal jangtoto woni fatiha o ko ɗemgal ngal jangtoto simore nde ko ɗemgal ngal jangtoto subhana rabbiyal azim wo bihamdi ko ɗemgal ngal jangtoto subhana rabbiyal ala wo bihamdi ko ɗemgal ngal jangtoto rabbana walakal hamd ko ɗemgal ngal jangtoto ɓunuto o ko ɗemgal ngal jangtoto ko wiyete subhana rabbiyal ala wo bihamdi ɗum woni ko ɗemgal resnade ren amma noon aɗa juula aɗa anniyo anniye resna ko ɓernde ndeke so anniye rewe ɗemgal hoɗani ɓernde sellata so tawi jangde rewani ɗemgal hoɗoye miijo sellata ndeke ko jangate ko ma reway ɗemgal miijo sellinani ɗum ndeke ko anniyete ko ma reway ɓernde ɗemgal sellinani ɗum so gasi ko terɗe woni caggal nde jannguɗa gaynuɗa so tawi ganarama a sujjoyi ko terɗe gollata aɗa ummo ko terɗe gollata ko ɗum woni ko wiyete e terɗe on saaha yewtere men so Allah jaaɓi inchallah ma en garto yewtere men wonde so Allah jaaɓi inchallah fa ahmadullah ala intihai ka hamdina iyahu fi ibtidai fa nasalullah bimahdi lkarami salatu ala nabiyi lummi wa alihi wa sahbihi zawil huda wa kulli muslimin wa man bi iktada guila gandum samil jejji min nafoore kamil konngol men bayni ko